Caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en calmini denndaangal banndiraaɓe kala e kuuɓal, en njuurimaama ɓe. En ngarti e ñalawma men mawbaare 8 bowte hitaande 2020, ɗo e nder Enɗam Siwol ngam jokkude yeewtere men. Eɗen ngonnoo e nder deftere Ndikkiri Joom Moolo, deftere Yero Dooro Jallo, yo welo yo Allah won e makko. Ene yeewtana on musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. Ma en ngar hannde e jokkude yeewtere nde gartal Suleymaani Buulo. Waɗi sahaa eɓe ngotto e nder galle Buulo Yero ɗo. Cukalel dewel ene ɗoon ene yaara e duuɓi 2. Ngel ñalli fittude galle o. So pittirɗi keɓtaama e juuɗe maggel tan ngel wona e woyde. E ɗeen balɗe kadi sukaaɓe galle ɓe ñallata fijirde ko jaɓɓaade hoɓɓe e salmondirde. Buulo Yero yii no taaniraaɓe mum ɓe henne ko fijirta ko. O wii Ceerno Hammadi, onon dey ko on joom en gannde binndi. Hol ko mbiiɗon e ko ɓee ɗoo sukaaɓe fijirta ko? Hammadi jaabi mo wii, miin noon alaa ko nganndumi to bannge ɗii ɗoo teskuyaaji. Buulo Yero wii mo, minen noon joom en gannde teskuya en, min pirdata ɗee ɗoo maale fof ko hoɓɓe. So Allah jaɓi a yiyat balɗe garooje ɗe, galle o fof heewa hoɓɓe. Mi anndaa noon ko addata ɓe, kono kam ɓe ngarat. Eɓe ene ɗo yeewtere haa bireejo gooto ene wiyee Saasi ari e maɓɓe. Yimɓe ɓe ene kuli mo no feewi. Nde wonnoo kanko bireejo o woni Saasi, omo tiima, omo sifoo yimɓe kadi. Te kala ko wiima e tiimgal, ko noon woniri. O ndaari Hammadi kanko Saasi, o wii, mi anndaa de, kono ooɗo ceerno bonɗo mbaadi, mo hunuko yaajko, ko joom arsuge mawɗo. Ɗum ne ngeɗu makko ari haa e ceɓe peɗeeli makko. Ɓe ngoni e jalde. Buulo Yero ene jogii ɓiɗɗo debbo, ene wiyee Kumba. E ɗee ɗoon balɗe tawi Kumba dewgal mum ene haaƴi. O noddi Saasi yo ar tiimana mo. Saasi ari. Fitti lesdi, toɓɓi toɓɓe muuɗum haa gasni. Ndaari toɓɓe ɗe. O woni e dimmbinde hoore ko juuti. O wii, miin kam, ko njiimi ɗoo ko, ndaw ko haawni no feewi. Maayɗo ene wuurta. Nguu mbeelu ngu njiimi ɗo henne ene naata e nder ooɗo galle, ko Suleymaani Buulo. Kumba haawaa no feewi. Wii, mboɗo sikki aan kam, wonaa ɗo henne e leydi he ngonɗaa. Saasi wii, ko ɗo henne ngonnoomi. Mi nanii joologol laana maɓɓe ka. Kono mo njiimi ɗo henne e nder tiimgal am o, o ko Suleymaani Buulo. Kumba wii, Saasi, tinno e min mooli Allah, woto bonnu ɗo henne ɓerɗe amen e meere. Ƴeewanam ko ɗum naamndi-maa-mi, ko naamndi-maa-mi ko ƴeewanam ɗum. Saasi wii, muñu, jooni laaɓa. O haɓɓiti bata makko, o yaltini heen ceere, o weddii ɗe. O wii, omo ni dari. Kumba wii, Saasi, aan kam ngonɗaa koye irtude ɓerɗe amen walla? Saasi wii, alaa, mi irtaani ɓerɗe mon, ko ceede ɗe kaaɗi, wonaa miin. O wii, o ari, omo ni dari. Mbiɗo anndi noon kam a gooŋɗintaa ko kaalmi ko. Kono muño jooni njiiraa gite maaɗa. Addanam ndiyam. Kumba addani Saasi ndiyam. O fulli e majjam lekki. O noddi ɗoon entaaɗo yo jiim e ndiyam he. Ko yii e ndiyam he fof yo haalan mo. Cukalel ngel yuurni ndiyam ɗam tan wulli. Wii, kaawooy, e nane dari e nder ndiyam he. Saasi wii, mi wondi. So yontini o naataani galle o, mi harmini tiimgal fof e aduna. Kumba yehi haalanoyi neene mum ko Saasi haali ko e nder tiimgal mum ko. Yumma makko wii, miin dey, mi hoyɗii e jamma beeɗɗo o, Suleymaanam ene arti. Mbiɗo jaɓɓoo ɗum. Kanko Kumba o ɓenni kadi o haalanoyi baaba makko ko Saasi haali ko. Buulo Yero jiiɓi seeɗa, ɓamti hoore. Wii ko njaami Lugge Caafaali ko, kaw ma Suleymaani Jaaƴi haalanii kam wonde Suleymaanam ma artu, omo wuuri o maayaani. Kono noon ko ɓuri moƴƴude e ɗiɗo haalullaaji fof ko cuuɗen ɗi haa tabita. Kamɓe yimɓe galle fof ɓe kawri e suuɗde ko haaletee ko. Jamma dewɗo heen o, yimɓe ɓe henne ene kiirto haa ɓe nani piyanɗe ene pella to wiyetee Ɓoggel. Piyanɗe keewi haa ɓurti, ɓe cikki mataw wuro ngo henne ko yanaango. Sagataaɓe kaɓɓi ko ene ɓura 100 puccu, ƴetti fetelaaji mumen njehi faaboyaade Ɓoggel. Ndeen oon sahaa eɓe njalta wuro ngo, ɓe kawri e pucci ɗi ene ngara. Ɓeen kabri ɓe wonde ko Suleymaani Buulo arti. Ɗo tan kamɓe fof ɓe nawdi piyanɗe gaa e aayne e nder weeyo. Ɓe njiilti pucci maɓɓe, eɓe ngara, eɓe pella, eɓe ngulla, wuro ngo henne laawi. Ɓe cikki mataw ko njanngu baame ari e maɓɓe. Ɓe ƴetti jamɓe e petelaaji e gaawe e unuɗe. Ndeen pucci ɗi naati wuro ngo tan, ɓe mbii ɓe alaa woto laawoɗe, ko Suleymaani Buulo arti. Tawi gila nde piyanɗe ɗe henne keewi, Ceerno Hammadi kañum kam laawi heɓoyi caggal wuro, darii toon woto joorngol sumorde keccol sabu bone ficcallaaji. O woni toon haa o nani kuljinaali e nder galle joom wuro o, o moyti seesa, o arti. O tawti Ceerno Alfa en ene ndadii haa tiiɗi, ene tami unuɗe, ene njejjirni hay lelnude unuɗe Allah e faayre. Suleymaani Buulo woni e wuro Ɓoggel haa jamma feccondiri. O ɓenniri e jaɓɓotooɓe makko faade wuro makko. Ñaaƴooji e buubaaji ene cawndii mo haa o naati e nder galle makko. O tawi yimɓe galle makko fof ene kisi, hay gooto e rewɓe makko yaltaani suudu muuɗum. Oon jamma Ceenel Buuɗi waali ɗaanaaki, seteeji salminooɓe mbaali arde, weltaare huɓtodini gure ɗe fof. Ceenel Buuɗi jooɗii lewru timmundu e ndee ɗoo weltaare. Juurotooɓe ene ngara ummoraade e jookli ɗi kala, gayi e jawɗi ene kirsee, wammbaaɓe ene koɗa, naalankooɓe ene njima, ñeeñɓe ene njetta, ene kuljina. Gulluɗo fof manta moƴƴere jinnaaɓe makko e muñal e ɗooftaare rewɓe makko. Laamɗo keso. Eɓe njooɗii e nder ndee ɗoo henne weltaare haa ɓe nani jeyngal laamu ari e maɓɓe. Ene humpita ɓe wonde laamɗo o ene jogori ummaade e njillu e nder leydi he ngam yiidude e ɓiɓɓe leydi ndi e ƴellitaade e jiiɓduuji maɓɓe. Annduɓe ko ɓe poti walleede to bannge laamu, joom wuro fof yo hollir ko wuro mum hatojini e walleede. Heddii gure ɗe fof ene keblanoo jaɓɓaade dulo laamɗo keso o, ngam weltinde mo e semmbinde mo e feññinande mo kala gelle e ɗooftaade laamu kesu ngu. Jokkondire puɗɗii ene njiiloo hakkunde alɗuɓe e joom en gure. Eɓe ndiisnodira ko faati e no ɓe poti teddinirde laamɗo garoowo o e wondiiɓe muuɗum. Gooto fof ene heblanoo ndee ɗoo henne ñalaare kawral mawnde jogorde arde. Naalankooɓe e ñeeñɓe ene peewnirnoo ngam hollirde dokke mumen ɗe Allah hokki ɗumen e bannge naalankaaku. Rewɓe ene mooroo, ene cinkoo, ene cuɗoo ngam hollirde ŋari e cuɗaari e ɓinngu moƴƴaagu. Gollooɓe laamu ngari, peewni nokku ɗo gure ɗe henne njogori hawrude ɗo henne ngam jaɓɓaade oɗo laamɗo keso. Koninkooɓe ngari, ene njuɓɓina jaɓɓungal ngal e reende hoolaare renndo ngo. Ñande laamɗo o arata nde, gure ɗe fof mooɓi, ngari, wuro fof hokka nokku keeriiɗo ɗo fotata jooɗaade. Pijirlooji mbaɗa gila subaka. Dingiral pucci waɗa, mbiruuji mbeeti sippirde, rewɓe ene mbaɗa paɗɗondiral, naalankooɓe, yimooɓe e amooɓe ene mbaɗa jiriiɗi e nder mooɓondiral he. Gooto fof ene darni fijirde muuɗum, ene hollira dokke ɗe Allah hokki ɗum e naalankaagu haa laamɗo o ari. Yimɓe laamu ene piilti ɗum. O jippinaa e nokku makko, amiiru diiwaan o jaɓɓii mo, jaɓɓorii mo ngol ɗo konngol belngol, manti mo, haali neɗɗaagu makko e ngoraagu makko e yiɗde mo leydi makko. Kaaloowo fof e innde joom en gure en haali, kaalannooɗo fof kadi haali. Caggal ɗum, laamɗo o henne ƴetti konngol, kañum ne haali. O himmirini e nder haalande makko no yiɗiri feewnirde leydi ndi. Ndeen o joofni batulo mo fiyaa ko pijirlooji o woni e muuɗum. o yettini laamɗo o ɗaɓɓal naalankooɓe ɓe wonde eɓe njiɗi nannude mo jimɗi. Pijirlooji njokki, naalankooɓe hettanooɓe laamɗo o jimɗi ene ngara, ene njima e yeeso makko. Jimɗo fof, yimɓe poɓɓa ngulla. Jimɗo fof, yimɓe poɓɓa ngullana ɗum, so on kadi ƴeeŋi, kadi goɗɗo ara. Eɓe ngoni e kaa ɗoon ngonka haa ɓooyi tan, Ceerno Hammadi ronki nanngude hoore muuɗum. Ene saɓɓitoo tan, ene yiila hoore. O watti woɗɗitaade e seernaaɓe wonnooɓe, woni Ceerno Alfaa e Tafsiiru e Moodi. O naatoyi e nder sete sukaaɓe, ɓe ngaddi ɗo rewi fof ko jogorɗo yimti. Ndeen ɓooyi tan, Hammadi wi sete mum o henne, o wi mate onon kam on ngalaa naalankooɓe? Ɓe mbi alaa, min ngalaa naalankooɓe. O wi ɓe ngaccanee kam haqqe. Mi yaha jooni jooni, mi yettinana on laamɗo o calminaali, mi addanana on araaraaji yimooɓe ɓe. Ɓe njali, ɓe mbi mo an kam mate aɗa waawi yimde? E sabaabu no ɓe njiiri mo ni, o wi ko min woni ndikkiri joom moolo, mi janngu tan nguppumi jimri, kono ko min. Ɓe mbi ko mbiɗa ko, no ɗum foti juhude ɓe ni e haawde ɓe, ɓe ngomɗinaani ko haali ko. O wi jooni nganndon ko min woni ndikkiri. O jayrani jeynoowo innde yimooɓe keedɗo e maɓɓe o, o wi ɗum haalan yimɓe ɓe, ndikkiri joom moolo ene yiɗi salminde laamɗo o. Ndeen innde makko yeynaama, denndaangal arɓe tawtoreede jaɓɓungal ɓe ngummii ndari. Enen naamndira e koye men, en mbiya mbeɗe wiyanoo ka ndikkiri maayi. Hay gooto goongɗinaani omo wuuri, saka omo ara e mooɓondiral he. Ɓe mbii mataw ko goɗɗo nodditiiɗo e innde makko. Ndeen Hammadi ronki nanngude hoore muuɗum, yanti e yimooɓe e nder mooɓondiral he. Ceerno Moodi laaɓi ene duka Ceerno Alfa. O wi a yii kaangaaɗo ma o ko waɗi kadi. O coolo mooƴoowo ene suuɗii ɗo heen e innde ceernaaku. Ɗo yi mooɓondiral fof, maw yima omo bonna inɗe yimɓe. Omo waɗi ko waɗatnoo ñanndeen to ceenel buuɗi. Ene haale hay daƴƴaaka, o ara kadi o waɗa ɗee ɗo henne golle. Mi haalaniima gila ndeen, yo en mbeddo o ladde, ceerten e makko, caliɗaa. Ceerno Moodi en duka Ceerno Alfa tan ene haali ɗo konnguɗi. O wi a yii ko waɗi jooni ko kadi. Aɗa waawi rondaade heen e ɗee ɗo gacce. Mi anndaa ko nangtuɗaa heen e oɗo kuɗaaɗo. Elle won ko ɗaminɗaa e makko. Min de hankadi mi tampi, mi waawaa wondude e oɗo awas. Ene hoyna mi subaka Allah fof. Hankadi mi waawaa muñande mo ko ɓuri ɗo henne. Ɗum ne mi suuɗataa mo. So tawii tan o wii kam jam waali, ko mi piyoowo mo haw maaya. Alfa wi Ceerno Moodi, jeyi hakkille ma, holko mbaawmi e baabam muuɗo ndondi? Aɗa anndi henne oɗo henne gila o jibinaa ko naalanke. Hay sinno tawi o janngii defte aduna ɗe fof, ɓernde makko suwaa tiɗde tawo e diine, haa ko ene haɗa mo yimde. Sabu aɗa anndi oɗo, no janngiri. Enen kay njuumɗen tan ko gila nde ngoppuɗen mo, o ari e nder mooɓondiral he. Gila njottiɗen ɗo heen, njiimi pijirlooji ɗi, nganndumi Sow Amaani ne ko jimoowo, te alaa fof ko mbaawɗen heen. Tawde o ari ɗo heen haa o waɗi ko o waɗatnoo, jooni kay ñaagoɗen Allah tan yo ɗum yuumtu ɗum moƴƴi. Sabu so foɓɓanaama tan, o anndaa ko foti, o anndaa ɗo foti haaɗde. Ceerno Moodi wi Ceerno Alfa, ɗum kay aɗa anndi yuumtata tan ko to boni, tawde aɗa rewni heen e oɗo paggorɗo gacce, aɗa sali seertude e muɗum. Kala ko waɗi ene welma no jamma juulti. Eɓe ngoni e kaa ɗoon ngonka, haa yimɓe hankadi ene keppa ko ɓe njiyata ndikkiri joom moolo. Hawo feeñi e nder yimɓe he, joom en buubaaji ene cawndii mo, ene cerkita, eɗi njaada e jaɓɓal makko. Omo daago, omo fiili meetolol e daande. O ari haa o dari e yeeso laamɗo o e wondiiɓe muɗum, o salmini ɓe calmingol naalanke. O hucciri e yimɓe ɓe, o salmini ɓe. O wi, "Ngaccanee kam hakke, sabu min ko mi goppuɗo njimri e naalankaagu fof gila e duuɓi ɓennuɗi. Paatumi ko e jaŋde jooni. Mi janngii ko mi ceerno, mboɗo waajoo e laawol Allah. Kono noon ko weltaaram foti mawnude e ngal ɗo henne jaɓɓungal. E no yiddam foti mawnude e laamɗo men oɗo moƴƴo, So tawi o ari e nokku, o tawi kam ɗoon, kala ko ngonmi ceerno, alay sago wooda ko kaalmi heen. Yimɓe ɓe ene ngulla tan, ene poɓɓa. Seernaaɓe nani gulaali ɗi, hankadi ɗi toowi, ɗi mawni, ene mbiya ndikkiri, ndikkiri, ɗi keñi. Ɓe naati e nder yimɓe he, eɓe nduñoo faade nder. Eɓe njongo ngam ƴellitaade e Hammadi e ƴeewde ko waɗi toon, Allah e kulol. Gooto heen fof noon ene foofira doole, ene ŋunoo daaɗe, eɓe njannga aayeeji e duwawuuji, tawi ko paamnirde saanga ngoƴa mawni. Eɓe cikka mataw ko baɗɗo toon kadi bone keso. Hammadi dari, hucciti e laamɗo o, o wi: "Mi yiima e ɓerndam aɗa e dow lewru, aɗa arda e ndoogu e naange pinal, aɗa tami coktirɗe ene ɓamta leñol. Kala yonta ene tombi e yiɗde ngara, gila makam e manna en cuwa ngar, aɗa jogitii ganndal e semmbe kisal, pellitɗo mo ɓuuɓol e mbooy sura. Mbiɗo yiima hannde e gori annduɓe, aɗa ardii laamu ene dawra ɓural. Aɗa unngira majjere sawru pinal, aɗa unngira baasal sawru dañal, ar lommba junngo ma e juuɗe amen, war ñeende e ganndal njillondiren. Sa noddii nootete poolgu arat, kala ɓerɗe ene ɗomɗi cewle kisal. Woto yeccito bonɓe so ɓaaƴotiri, ka garduɗo momtude gonɗi leñol ma, aan momtata gonɗi am, hami welto." Nden Hammadi joofni jimɗi muɗum, turi e yeeso laamɗo o. Kelle e gulaali njaaɗi, yimɓe ɓe henne ene mbeddoo gude e kaalaaji e kufunaaji e misoraaji, hankadi ni ene kuljina, ene ɗaɓɓa yo Hammadi ɓeydu. Laamɗo o ummii to jooɗinoo to, ari totti Hammadi junngo, fooɗi mo, joƴƴini mo e sara muɗum. Wi: "Ko aan woni ndikkiri jommoolo. Jimɗi ma ɗi ene mbeli kam sanne. Aan kam to ngonnoɗaa heen ɗiɗo duuɓi fof?" Hammadi fillanii mo no woppiri njimri, yehi janngoyde lugge caafaali to Ceerno Suleymaani Jaaƴe, haa waawi jaŋde, arti hankadi ne ene waajoo e laawol diine Allah. Laamɗo e penngal mum ene kuli. Eɓe nganndi ko ɗemngal ndikkiri tooka ngal, ngal liɓi laamu ngadanu ngu. Ko ɗum addani dulo laamɗo jooni o foottaade e jappeere laamu, tawi meeɗaano hoyɗude ɗum hay ñalawma gooto. Aduna fof ene jootori wonde Hammadi maayiino ko ɓooyi, haa bawɗi muɗum ndeƴƴi. Ɓe tinaani haw juhiriɓe innde makko yeyneede e yimooɓe e nder mooɓondiral ngal. Ko adii nde o yimata kadi, o dari, o yeyni ceernaagu makko e ruuɗaade mo aduna. Kono ɗum ɗon fof noon e waade noon, laamɗo o kam heñorii sehilnaade mo e hokkude mo jawdi ndi o meeɗaani hoyɗude heɓde e nder aduna makko. O waddani mo heen hoolaare e semmbinde mo e diine makko. O wiyi Hammadi hitaande fof yo ar juuraade mo. Ɗum ɗon fof ko mbele omo hisa e ɗemngal ndikkiri. Ndeen pooɗondiral jimɗi ngal timmi, laamu ngu wuurani jimɗi Hammadi ɗi ngam faggitaade mo. Yeyna wonde Hammadi ndikkiri joom moolo fooli, o heɓi dokkal jawdi keewngal sanne. Kono noon ene anndaa wonde e won arɓe e yimooɓe ɓe ɓurɓe mo maandaade e welde jimɗi. Hammadi ene jooɗdi e laamɗo o, ene miijo mataw ɗum ɗo kam, ndiɗo jawdi ngarndi e makko ko koyɗol walla wonaa koyɗol. Woni haalde e nder ɓernde makko, o mbiya: "Min kam, holno piniranmi hannde hannde tan ko mi baasɗo, mi ñalla ko mi galo. Tawi mi wujjaani, kadi mi fenaani." Heddii Ceerno Alfa e Ceerno Moodi e Tafsiru, ene to heen ne nduñotire. Ene ƴeeŋo e nder yimɓe ɓe, walla mbiyen ene ƴeeŋo e nder yimɓe ɓe ngam ƴeewde Hammadi ko wadda. Haa ɓe nani yimɓe ɓe henne ene mbiya: "Hi, hi, ndikkiri malaama, ndikkiri malaama. Ndi jawdi ndi o heɓi ɗo henne hannde, maw wuur heen haw maaya taw ndi gasaani." Goɗɗo o heɓiri wi: "Ndi laamɗo o hokki mo ndi heen ɓuri heewde. Ndin ɓuri heewde laabi 10, ndin gasata." Ceerno Alfa yecciti e Ceerno Moodi, o wi: E Tafsir, aan kam a nani heen ne ko ɓee ɗo kaali ko? Tafsir wi, min kay mi nani. Mi annduno. Ɗee aayeeje ɗe njanngumi ɗo henne hannde, mbiɗa annduno kala ko waawi ɗo henne waɗde hannde ko jam tan wontata. Sabu alaa fof aaya walla duwaaw mo aɗa miijo so wonaa tawi mi jannganii mo ɗum ɗo. Mi woppaani jinne moƴƴo, mi woppaani maliika so wonaa noddumi ɗum. Hay cefi mi janngii ɗo henne hannde. Mbiɗo anndi aan ne kay ne a deƴƴaani. Eɓe keppa ko Hammadi ɓiltoroo to laamɗo to e nder mooɓondiral ngal. Tan haa Hammadi feeñi e nder yimɓe he, on moosira nofuru e nofuru. O ɓadii tan, Tafsiru moodi feri yimɓe ɓe, dogi jaɓɓii mo, ene haala tan, ene manta, ene manto. Ene wiya, a gollii dey, kono minen ne kay min ngollii, min ngollii gaa no feewi. Innde maa nde, nde yeyna tan, min kam teɓɓiimi tan ko e aayeeje, mboɗo sogga, mboɗo ñaagono ma wune e nder pooɗondiral ngal. Mbiɗo moolono ma kadi hunuko e gite, hunude e gite, e bonɓe e bonnooɓe. Mboɗo janngi ɗo henne hannde aayeeje, kala ɗo njanngunoomi e ɗee ɗo aayeeje, ko duule yurmeende njippoto ɗoon. Mi woodi hannde e oo ɗo ñalawma, so tawii tan neɗɗo fewjino leeptude ma walla foolde ma ɗo henne hannde, ko jamngel ƴiwoonde momtanno ɗum ɗo henne, ko jamngel ƴiwoonde moññanɗo ɗo henne hoore muɗum e yeeso yimɓe ɓe fof. Aɗa anndi kay, mi jaɓataa heen hay gooto joofo ma ɗo henne fereeru, saka noon lorru ma ɗo. Ɗoon ɗo emin nguuri. Ko pittaali amen, min coottirtu ma. Alfa ronki anndude fof ko haalata, ene ŋaaɓi hunuko tan, ene deƴƴi, ene ndaara ko Ceerno Tafsir Moodi haalata ko. Kanko o, Tafsir ene haala tan ko gasata. Ɓe ngoni ɗoon haa laamɗo o henne hirndi, mooɓondiral ngal fusi, ngal sari, yimɓe ɓe kooti. E oɗon sahaa, ɓe kooti ceenel buudi eɓe njaha. Hammadi ene waylita jaɓɓe. O anndaa ko laamu o foolata, walla ko ceernaagu o foolata, walla ko naalankaagu henne arti. Ko woni heen fof kam, Hammadi ene foti weltaade e faarnaade, sabu jawdi e woni ngardi e makko laawol gootol, ɗo sikkaano o ɗaminaaki. Hankadi ne yimɓe kooti e gure mumen, ene ɓeydi yiɗde Ceerno Hammadi e haaweede no Joomiraaɗo waylitiri nduɗo fittaandu, tawi kay ko fittaandu bewnoondu wuurnooɗo e belaaɗe muuɗum. Ene egga ummaade e yannge faade e yannge, fijirde famɗataa, woɗɗantaa Hammadi, o aamataa nootoyaade ɗum hay sahaa gooto. Hankadi Hammadi ko ene wakki hoddu muuɗum tan e moolo muuɗum, omo yima jamma e ñalawma o deƴƴataa. Allah toowɗo o looti ɓernde makko e naalankaagu haa laaɓi cer, watti mo jiyaaɗo Allah peewɗo, peewnoowo faade e diine Allah. Yimɓe fof kooti ene kaala haala makko. Sukaaɓe rewɓe e worɓe ene jima jimɗi makko, mawɓe ene mbeyta beyti makko. Hankadi ne ɓe njejjitori hay ko laamɗo jaɓɓetenooɗo o haalnoo ko. E ɗeen balɗe yeewtere alaa so wonaa yeewtere Ceerno Hammadi e jimɗi muuɗum e ceernaagu muuɗum. Ɓe nawi innde nde heen haa ɓe mbatti mo e waliyaaɓe. Gonɗi makko fof njejjitaa fes haa laaɓi. Heddii gure ene pooɗondira mo, gaskuɗo fof sogga addana mo. Gaweeje ene ngaddee, ene njoowee e yeeso makko. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo woni to kaaɗaten e yeewtere nde haa e yontere aroore, inchallahu rabbi. E njokken so Allahu Laamɗo o jaɓi. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, eɗen njeewtatnoo e nder deftere men, deftere Yero Dooro Jallo, Ndikkiri Joom Moolo. Yo Allah hokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, haa e ñalaare aroore ngarten e yeewtere meɗen, inchallahu rabbi. Kala ko waɗi pergitte e nder yeewtere nde, en ñaagiima heen yaafuya. Kala ko feewi heen, ko to Joomiraaɗo subhanahu wa taala ummi. Kala ko boni heen ko e meɗen, en ñaagiima yaafuya.